Eyi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii kadi e winndannde men hannde. Eyi, mi wiino on noon, nii mbaɗta goo, nii mbaɗata ɗiɗi, nii woni tati, ko nii woni nayi, ko nii woni joyi, ko nii woni jeegom, ko nii woni jeeɗiɗi, ko nii woni jeetati, ko nii woni jeenayi. Limoore ko ɗo haaɗi. Jooni to bannge Arab, mbaɗa ndaa ni henna, ɗiɗi, mbaɗa ni haa ngayna, njippina les. Ɗiɗi nan ɗon. Tati o, mbaɗa ñiire, mbaɗa wonde, mbaɗa wonde, njippina les. Tati. Ay nayi o, so a welaama, mbaɗa ndaa ni henna, ko nayi woni ɗon. So a welaama, mbaɗa ndaa ni haa timma, njaha ga, njippina, ko nayi tan woni ɗon. O ne ko joyi, so a welaama, mbaɗa mo ndaa ni henna tan haa timma, ko joyi. Walla mbaɗa mo ndaa ni henna, ko joyi woni ɗon. Ayi. Jeegom, wanni haa ngayna, ni, njippina les, ɗum woni jeegom Arab. Jeeɗiɗi, wanni, mbaɗa ni, ayi, jeeɗiɗi. Jeetati o, mbaɗa ni, junnito les, ayi. Jeenayi, mbaɗa ndaa ni haa ngayna, mbaɗa ni pooɗa, gasi, ko ni woni jeenayi. Ɗum ɗo woni limoore ko faati e Faransi walla Pulaar, ko ni limirta. Mbaawa waawde mo Pulaar o, mo Arab o, seertan ma. Ɗo henne ko Arab, ni winndirta. Ayi, ni winndirta. Gasi. Ɗo tan mbaawata hankadi wona a gayni limoore nde, a anndi nde. Ɗum ɗo nanndi, ne ko jeenayi won ɗo. Ɗum ɗo nanndi ko jeetati. Ayi. Ɗum ɗo nanndi ko jeeɗiɗi. Ayi. Ɗum ɗo nanndi ko jeegom. Ayi, ɗum ɗo nanndi ko joyi. Ɗum ɗo nanndi ko nayi. Ɗum ɗo nanndi ko tati. Ayi. Ɗum ɗo nanndi ko ɗiɗi. Ɗo woni goo. Jooni mbaɗen ndaa ni henne haa mbaawa ɗum teskaade. Ɗo ko goo. Ɗo ko goo Pulaar. Ɗo woni goo Arab. So renndi, mbaɗa ndaa ni henne haa mbaawa ɗum faamde. Ɗo ko alif. Hono boɗeejo. Ittu oɗo. On mo boɗeejo. Jooni, so a waɗii ndaa ni henne, mbaɗtaa mo boɗeejo. Ɗo jooni ko alif, ɗo ko baa joorɗo, ɗo ko jaa tonngu, ay ɗo ko deel, ɗo ko haa mawɗo, ay ɗo ko woow, ay ɗo ko zayyin, ay ɗo ko haa tonngu, ay ɗo ko ɗa koyngal. Gasi. Ko ɗo limoore ko wiyetee goo haaɗi. Jooni noon, mbaɗa ndaa ni henne waawa tonngaade, hankadi mbaawa anndude Ɗum ɗo wiyetee goo, alif ko goo wiyetee. So to Farayse walla Pulaar ko ni waɗata. Waɗa ni haa gasa, waɗa ni fesa ga. Mo Farayse o. Mo Arab o noon ko ni wayata. Mo Arab o. Mo Farayse walla Pulaar ɗiɗi mum ko ni mbaɗta ni tan ni. Ay ɗiɗi. Mo Pulaar walla Farayse. Mo Arab noon ni mbaɗta haa ngayna. Mbaɗa ni haa ɗo njippina junngo ma. Ɗiɗi ngari. Tati noon, mbaɗa ñiire, mbaɗa wonde, mbaɗa wonde, haa tati timma, njippina les. Ay. Oɗo ko ni mbaɗta ni, mbaɗa ni, mbaɗa ni. Gasi. Nayi ne, ko ni mbaɗta, mbaɗa ni haa ngayna, mbaɗa ni, tan gasi, a dañi nayi ma. Ɗo noon ko Arab o, no tiiginta wayi ni, ko noon wayata. Ay. Ay. Ay de. Walla mbaɗa mo ndaa ni yene, haa gasa, ngadda paya oga bannge, njippina les. Ay, a heɓi nayi. Ko gootum. Ɗo ne, ko joyi woni ɗo. Joyi ko ni winndirtee Pulaar walla Farayse. Ay, nani. Jooni noon, so bannge Arab, mbaɗa no ɓoccoore ni, no o ni, ko o woni ɗo, kono ko joyi woni ɗo. Ɓe heen no mbaɗa tan ni haa mawɗo ni. Ni. Haa mawɗo ni, wiyee joyi, ko gootum. Ɗo noon ko jeegom Pulaar walla Farayse, ko ni winndirta ɗum. Qur'aana Arab, waɗa ndaa ni yenne. Ko mbaɗɗa heen fof ne sella to bannge limoore. Ko haa tan ngannda no Qur'aana winndirta Arab, walla Pulaar no winndi, walla Farayse. Gasi. Jeeɗiɗi nani. Nani. Mo Arab o, mbaɗa ndaa ni no hooyno faya dow, ɗum woni jeeɗiɗi maɓɓe. Jeetati, mbaɗa ndaa ni yenne, mo Pulaar walla Farayse, mbaɗa ni haa ngayna, ni, ni, jeetati. Mo Arab o, yo junnito, mbaɗa ga, mbaɗa ga junnito. Jeeɗiɗi ko dow fayata, jeetati faya les. Ay jeenayi Farayse, waɗa ni haa gayna, ni, hofo les ga. Mo Arab o noon, waɗa ni haa gayna, ni haa gayna, fuɗɗo noon dañja faya les. Ni so a wawi ɗo tan, hankadi a gayni jaŋde. Wadde ngannda hankadi, alif woni goo goo, baa nani, baa oɗo, baa nani, baa nani, baa nani. Ɗo ko Farayse, ɗo ko Arab, ɗo ko ɗum ko winndannde nde. Ɗo woni ko mbaawata harfeere nde, ngannda ko en limata. Ɗo ko jaa o, o moni, ko ni winndirtee, limoore makko to Arab yo waani, Farayse walla Pulaar yo waani. Ngara kadi mbaɗa ndaa ni yenne, deel, deel nani, ɗo woni deel, limoore ni yo waani walla waye ni to bannge Arab. Ɗo ko Farayse nani, waye ni. Kadi mbaɗa ni ɗo kadi pesa haa mawɗo o. So a yiyii ko haa no foti, mbiya ko joyi, yo waani walla waye ni to bannge Arab. Gaano woni mo Farayse o walla mo Pulaar o. Ɗo kadi ko woow, ngara mbaɗa ɗo pesgel haa seerta, wadde woow woni jeegom, so Arab yo waani, so Farayse walla Pulaar yo waani. Gasi. Zayyino o moni, pesgel ɗo, o seerta seeɗa e maɓɓe. Zayyin nani, ko jeeɗiɗi filata e bannge Arab, waye ni, to bannge Pulaar, waye ni, walla Farayse. Jeetati woni mo Farayse walla Pulaar, mo Arab o waye ni, ngara ceernda ɗo, o wona ɗo haa tonngu. Wadde haa tonngu o woni jeetati, yo waani walla waye ni. To bannge Pulaar, mbaɗira ni, Arab, mbaɗira ndaa ni yenne. Jeenayi ko ni wayata, mo Pulaar walla Farayse, ɗo ko jeenayi Arab, ɗaakol ngal nani. Ɗaakol ngal woni jeenayi, woni jeenayi. Hankadi noon, hedde toɓɓe ɗe. So a wayli tan waylo, ɗo tan woni ko nanngunoɗaa ko, Mbasa jiiɓaade ko gootum. Alluwal ngal tan njanngata kadi, ngannda ngal ɗo alluwal no waawi ngal tan, mi seerti heen. Ani, e mbaɗanɗa ni, momten ɗum haa mbaawen dañde ko eɗen njannga. Ɗum ɗum ko haala ngannda, a waawi han kadi, a faami ko yehete, momtaama gasi, nani? Momtaama gasi. Mbaɗe kadi haa mbaawa ɗum faamde, ka janngo tan. Ɗum fof ko janngano, addi tan ko haa ɓeydo laaɓande ma, ko janngata ko haqqille ma uddito heen, ngam ɗum fof janngin ɗum, ko haa tan ɓura laaɓde addira. Mbaɗen nda ni henne, ngartiren binndol ɓalewol, mbaɗen ni. Alif, baa joorɗo, jaa tonngu piccuɗo, nani. Deel, nani. Haa mawɗo, nani. Woow, nani. Zayyin, nani. Haa tonngu, nani piccuɗo. Ɗa koyngal, nani. Limoore heewde ko ɗo haaɗi. Mbaɗa ɗon goo, goo nani. To bannge Pulaar yo winndoro ni. To bannge Arab, no alif wayni noon, waya noon. Ɗo woni baa, baa ko ɗiɗi firata. Nani to Pulaar, Farayse, to bannge Arab wanni tan, jippina, gasi. To bannge jaa tonngu ko tati, Pulaar, Farayse, ni wayata. To bannge Arab noon, mbaɗa ñiire, mbaɗa wonde, jippina les. Tati ni wayata. Nayi woni deel. Deel noon nayi mum ko ni waɗata to bannge Pulaar, Farayse ni. Wo amma Arab kañum nayi muɗum ne winndire nda ni henne ko nayi, ɓe heen ngara mbaɗa ni haa gasa tan ni, tan mbaɗa ni jippina ko gootum, fof ko nayi won ɗon. Ngannda kam ɗiɗi ɗi ko gootum, hade ma jiiɓaade, wadde so a yii ko wayni tan anndu ko gootum. Nde winndire ni, nde winndire ni, hatta ko nayi won ɗon. Haa mawɗo, kañum ne, ko ni winndirte to bannge Pulaar, Farayse, ko ni. To bannge Arab noon, ɓe mbaɗa ko ni, ɓe heen ko ni mbinndirta, ɓe heen mbinndira nda ni henne, hatta ko gootum. Ay, ɗum ɗo ko gootum, nanndi, ko joyi tan won ɗo. Hade ma jiiɓoyaade, nani, nani, ko joyi tan won ɗo. Kadi mbaɗta heen taa saqiiru. Ay, taa saqiiru ko ni wayata, koye joyi he jeya. Ngannda ɗum, hade ma jiiɓoyaade. Wadde taa saqiiru e haa mawɗo, e baaɗo ni, baaɗo ni ko gootum, yaltaani joyi ɗi haa mawɗo ɗi. Jeegom woni woow, mbaɗa ni tan ni tan ɗo, tan jippina les, gasi. Ayde, wadde teskoɗa ɗiɗi, ko ni waɗata ni, faya ga. Jeegom, ummoro ga, paya ga. Ay, ko ɗum seerndi ɓe. Hono jeeɗiɗi waya ni, jeetati waya ni. Ay. Jooni noon ɗiɗi, ɗiɗi, ɗiɗi waɗata tati. Mbaɗa goo, ɗiɗi, tati. A faami noon? Ɗum ɗo tan teskoroɗa. So woni oga bannge, ko ni wayata ni, ɗiɗi. Oga bannge wona jeegom. Ɗo so fayi dow ko jeeɗiɗi, fayi les ko jeetati. Ɗiɗi, ɗo tan katta. Tati noon, mbaɗa goo, ɗiɗi, tati, njippoɗa. A faami? Ɗum woni wadde jeeɗiɗi ɗi a waɗi ni. Woni zayyin. Jeetati woni haa tonngu. Nani. Ɗa koyngal woni jeenayi. Limoore nde e heewde yaltaani ɗo. Mbaɗen ɗo rek, ɗo, ɗo. Ɗo ko, mbaɗen ɗo ko ni. Eyi, artiren bik. Six, ni jeegom winndete Pulaar, jooni noon mo Arab o waɗa nda ni yen, ayi. Jeeɗiɗi woni zayyin. Eyi, jeeɗiɗi, Pulaar o, waya ni haa gasa, mo Pulaar o, mo Arab o, waɗa ni. Oo ɗo ko jeetati, mo Pulaar o walla Farayse o waya ni, mo Arab o waɗa ni, waɗa ni, woni jeetati. Mo Farayse walla Pulaar o, ko ni woni jeenayi winndirtee, Arab o mbaɗa ndaa ni henna, taw mbaɗa ndaa ni henna. Gasi. Ɗum ɗo a janngiino ɗum, ko haa tan mbaawa ɗum ñeeññude. Kala ɗo mbiyeɗaa alif tan, tawa kadi a anndi, a faami. Alif nani, waɗee boɗeejo. Nani. Alif ko goo tan firata. Ay baa ko ɗiɗi firata. Jaa tati. Ay limoro no yaari tan ko gootum. Deel nayi. Haa mawɗo joyi. Woow jeegom. Zayyin jeeɗiɗi. Ay. Haa tonngu walla haa cewɗen fof gootum, jeetati. Ay. Ɗa koyngal jeenayi. Ari ardi. Ɗo tan so a waɗi ɗon, a anndi limoro goo goo ɗo haaɗi. Hankadi so a waɗi 10 10 noon, toɓɓe ngona heen. Wadde to bannge Farayse, mbaɗta ko 0. To bannge Arab, ko toɓɓere. Ay. 0 woni mo Farayse walla Pulaar. Mo Arab noon ko toɓɓere. Masalan, so a waɗi jooni ni, a waɗi 1, goo, a waɗi ɗo 0, mbiya 10. Mo Arab o, mbaɗta ko ni haa ngayna, toɓɓa toɓɓere ɗo, won 10. A yii de, saɗaani. Jooni noon, so a waɗi ni, goo, a waɗi ɗo kadi mo Farayse o, goo, a waɗi ɗo kadi goo, a waɗi ɗo kadi goo. Accu haa ngay, haa jiiɓe, haa jiiɓaade. Jooni haa ɗo nani, hankadi ɗo so ɗiggi, a anndi hankadi no limoore winndirtee to bannge Arab, to bannge Farayse e Pulaar ni foti. Jooni, so a wiyaama yo a winndu tan Allaahu, Allaahu ko innde Allah, a waɗi ni, alif, a wii laam, a wii laam goɗɗo, a wii haa saqiiru, ko ɗum tan njanngunoɗaa. A wiyaama alif ko gootel, mbaɗa ɗo gootel ma, walla mbaɗa ni gootel ma ɗo. Laam 30, tati nani, wona, tati nani. Haa mawɗo ko joyi, joyi nani. Gasi, yo toɓɓa toɓɓere wootere ɗo, 30, toɓɓa ɗo 30, ay ko toɓɓere wootere, 10 ji kadi. Jooni so a ƴetti oo ɗo goo e oo ɗo joyi, mbiyata ko jeegom, ay. Mbiya jeegom, mbaɗa ndaa ni, ay, ay jeegom nani. 30, laam, 30, laam. Laabi ɗiɗi, ko laam, laam mbiɗa, 30, 30. 60. Ayen, wadde mi annda, so mi wiyaama Allaahu tan, 66, gasi, mi foftiima. Mi anndi ko limata. Tampata kadi namdade. So welaama noon, Allaahu oo ɗo, mi sowa ɗum laabi ko njiɗmi fof. Njiɗmi gootol, mi haaɗa ɗo. Laabi ɗiɗi, gasi, tati njiɗmi wirde mo, 10 njiɗmi wirde mo, 100 njiɗmi wirde mo, gasi. Hankadi a anndi kam hankadi ko no winndirtee. Innde Allah fof ko ɗo yaltinirtee. Ɗo noon, so a anndi gowuji ɗi hankadi, kadi toɓɓe ɗe, toɓɓe tan mbaɗta heen, toɓɓe tan mbaɗta heen, toɓɓe tan mbaɗta heen, toɓɓe tan mbaɗta heen. So a waɗi toɓɓe wootere, ko sappooji. Toɓɓe ɗiɗi, ko 100. Tati, ko ujunnaaji. Gasi, ni foti. So a waɗi ɗo goo, ko sappooji. Ɗo ko goo, ko 100. Ɗo ko goo, ujunnaaji. Woote, toɓɓe wootere tan woni sappooji. Ɗiɗi ɗi ko 100. Tati ɗi ko ujunnaaji. Hankadi noon, haa yaltata ɗo, goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeegom, 7, 8, 9 ɗo, ƴelta ɗo. Sa waɗi ɗo tan 0 gooto o, ko sappooji. Ɗiɗi mbaɗɗa ɗo, ko 100. Tati mbaɗɗa ɗo, ko ujunnaaji. Ɗo ko noon tan wayi, toɓɓa gootel ɗo, toɓɓa ɗo gootel, tan gasi sappooji. Toɓɓa ɗiɗi, ɗiɗi, 100. Tati toɓɓe on 100, wona ujunnaaji. Wa amma limore nde waylataako. Ko toɓɓe ɗe tan ngara mbayla ɗum. Toɓɓe ɗe wayla ɗum. Wa amma limore ko heewi fof, ɗo haaɗi. Goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeegom, jeeɗiɗi, jeetati, jeenayi, ɗo haaɗi. Ɗum noon ko mo dow o, ko haa ngannda no winndirte e français e pulaar. Ɗo noon ko haa ngannda arab no winndirte. So a yii ko wayi ni, ko goo. So wayi ni, ko ɗiɗi. So wayi ni, tati. So wayi ni, ko nayi. So wayi ni, ko nayi. So wayi ni, ko joyi. So wayi ni, ko joyi. So wayi ni, ko joyi. Ni ko jeegom. Ni ko jeeɗiɗi. Ni ko jeetati. Ni jeenayi. A yii ardi. Ɗo so a ɗiggini ɗon kadi, a serti e majjere masɗe, limoore, a gayni limoore. Ha, toɓɓe ɗe noon, pawoto heen, mbiya 10, fawo heen, mbiya 100, fawo heen, mbiya ujunnaaji. Wa amma kam, ɗo kam, waawaa yaltude ɗo. Ɗum noon kaaɗen ɗo nani, haa kadi haɗa jiiɓaade haa ɓurta. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kawla Sénégal, alhamdulillahi rabbil alamina. Wonani yiɗɓe jokkondirde e men haa mbaawa yewtidde e janngooɓe, mbaɗta ko 00221 77 906 14 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly njiya WhatsApp o, ngara kaalanɗa sarɗiiji ɗi mbeliima, naata jaŋde, njanngen. A waawaa, ngaccu en deeƴa haa ñande mbaawa arta. Yo Allah wallu, yo Allah reen, yo Allah on gondiɗo. Wassalam.